بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات الخلود. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah joomiraawo seniiɗo townuɗo mawɗo hara e yetteede. Eɗen jarna mo kanko Allah weltanoo mo e dow kala neema e moƴƴere e ɓural e yurmeende makko e teddungal e hoore meɗen. En seedoo ko kanko tun Allah woni ko haana reweede ka goonga. En seedoo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko, suɓaaɗo ɓurnaa, yiɗaaɗo hoolaa, nuliraa goonga, nuliraa sabu yurmeende wonande tagoore nden. E to Allah juule maɓɓe, yo juule ɓeynguure maɓɓe ɓen fuu, e sahaabaaɓe ɓen fuu. Yo Allah juule kala ruttirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe, on jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmiddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, eɗen fuɗɗito darsu meɗen on ka tafsir Qur'an. E ɓaawo ɗum woni juutuɗo seeɗa, en toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo tawana hari o haaɓi golle men ɗen, waɗi haa o jaɓi en deƴƴugol o saa'i ɗo fuu. En toro mo yo jaɓan en golleeji men ɗin, o waɗana en ɗi laaɓuɗi fii makko kanko to subhanahu wa ta'ala. Hiɗen fewndino e Suratul An'am, e nokku ka Allah subhanahu wa ta'ala hino jantanoo en e jaasere haqqille e yeddugol Allah ko heeferaaɓe ɓen siforno fewndo ɗe aayeeje ɗo e jippoto e Aarabu fewndo jaahiliya maɓɓe, hari ɓe sunnini sunnaaji ɗuuɗuɗi, ɓe wayli diina Annabi Ibrahim batte ko heddinoo kon e maɓɓe, ɓe fefindike ko ɗuuɗi, ɓe baki e diina Allah kan tedduɗo toowuɗo on, ɓe dagini ko ɓe faalaa daginde, ɓe harmini ko ɓe faalaa e neemoraaɗi e ñaameteeji, ɓe waɗi geɓe goo sanamuuji ɗin jeyi, ɓe waɗi goɗɗum ɗum kanko ittee ɗum nii tun, ɓe waɗi goɗɗum e muuɗum hino dagani worɓe ɓen, daganaaki rewɓe ɓen, ɓe waɗi ko ɓe faalaa, ɓe acci ko ɓe faalaaka waɗude. Tawi noon ɗum ɗon fof ɓe ƴetti baki ɗum e Allah kadi, ɓe wi'i ko sariya Allah, fenaande, fefindaande, bakaande Allah, tawi noon ɗum ko tooñe ɓaleeje noon, ko yeddugol Allah noon, dagingol e harmingol, ɗum ko golle Allah tun noon. Kala naatuɗo e dagingol e harmingol harana ko Allah dagini ma harmini, haray o waɗi hoore makko e place Allah subhanahu wa ta'ala. Allah noon o alaa yerujo, o alaa nanndo, o alaa fotoro, ko woodani jiyaaɓe ɓen, ko etagol annda ko Allah dagini ko, ɓe jokka ɗum ɗon, ɓe inkira ɓaawo ɗum ɗon, ko Allah harmini kon, ɓe woɗɗitoo ɗum ɗon, ɓe pottitoo denndaangal muuɗum. Joomiraawo seniiɗo toowuɗo on hino rutta ɗen fefinanɗe maɓɓe e ɗee aayeeje ɗoo. O wi'i kanko tedduɗo toowuɗo on, "Wa huwa alladhi", ko kanko Allah woni on, "ansha'a", woni ko sinki, "ansha'a", woni ko tagi, woni ko woodini. E insha, sincugol huunde, ko tagugol nde, hara sifa mayre woodanooka, sinca nde, hara naa e hoore ndaarugol ko woodunoo haa moƴƴini sifa muuɗum. Ko woodaa ko fof non ko ni Allah subhanahu wa ta'ala o sincini ɗum. Kala ko woodaa ko fof, kanko Allah o tagu ɗum, hari sifa muuɗum alaano. Honno sifa muuɗum wonirta tagoowo goo alaa si wonaa kanko? Waawataano wonde. Ko ɗum wonde winda khalaqa, wonde winda ansha'a, wonde winda ja'ala, wonde winda fatiri samawat, ɗum ɗo fof ko tagugol e hoore ko alaano sifa muuɗum. O wi'i kanko woni ko tagi jannatin, gese. Jannat ko jam'u janna. Janna ka haala Arabu ko leɗɗe ɗuuɗuɗe ka fuɗi, hara hiɗe sukki, hiɗe njanɗi, tawata mo naati hakkunde majje ton, o muutike ko fanɗi o ɗe wirnay mo e gite e wonɓe sera ɓen. Yani ko wirnay ɗum. Ko ɗum jinnaaji ɗi wi'ira jinna, ko wirnitiiɗi. e suuɗi yitere meɗen wawata e yi'ude. Allah wi, "Falamma janna alayhi al-laylu," ɓayri jemma o tippike hoore makko, suddimo kanko Ibrahim, wirnimo. Andi jemma o so woni o naati, haray sina jalbende huɓɓina, haray hay goto renta oya. Idan, ko ɗum woni jannat, ko ɓen gese. Allah wi, ko kanko woni ko tagi ko fuɗi kon fof, gila e leɗɗe, haa e remuruuji, haa e awruuji, ko rimata noone muɗum e ko rimata. Ko tawata ko enen woni ko aawi, remi, ko tawata wona enen aawi, wona enen woni ko remi. Ko ɗum waɗi hay ko remuɗen kon, ko aawɗen kon, Allah wi'i, "A antum tazra'unahu am nahnu zari'un?" O wi ko onon woni e remude ɗum, kako Allah woni ko woni e remude ɗum. Tawa remugol ngol ko enen, kono fuɗingol ngol ko hombo? Ko Allah. Mawningol ngol ko hombo? Ko Allah. Yo ɗum rimu ko hombo? Ko Allah. Tawi wa iwa so kanko Allah woni ko remani en ɗum. Kanko Allah o wi ko kanko woni ko tagi gese, noone majje on fof, o sendi ɗe ɗo pecce ɗiɗi. O wi, "Ma'rushatin," hino e ɗen gese leɗɗe yoweteeɗe, leɗɗe yoweteeɗe, towneteeɗe. Wano honɗum, masalan, wano raisin. Raisin, si fuɗi, ko yowete ɗum, laya yaara dow. No waawi jeyeede e mum wano kappe. Kappe si fuɗi, ɓe waɗa leggal e muɗum fiyo, leggal mum ngal immo yaara dow. Hay fii ko ley woni e remirde. E kala leggal nannditayngal non, tawata ko hatondinngal e ƴawgol, kono waawataa daraade e binndere muɗum, wano leggal mango, maa wano leggal leemuɗe, maa ko nannditata e muɗum. O wi kanko woni ko tagi gese leɗɗe, o fuɗini ɗum, hino e majje ma'rushatin, e yoweteeɗe, towneteeɗe, wengeteeɗe. Woɓɓe firiri kalima o. Woɓɓe firiri mo noone goo kadi. Ɓe wi ma'rushatin, e weƴƴitiiɗe ka hoore leydi. Wano pute masalan, wano paste, wano buuji waali ɗin. Ɗum ɗo kañum kadi ka hoore leydi woni weƴƴitiiɗe laya ɗon yaha yaaja ɗon jalta ɗon. Kanko ɓen no wowli ɗiɗo ɗiɗi no. E ɗiɗi ɗo hiɗi selli e kalima o sabu haala arabu kan no jaɓi ɗiɗi no, noone ɗiɗi no wiye ma'rushat. Ko qawaidi ɓe wiye, so ni konngol ngol, yani aya on, ɓuri konngol ari e makko, tawi konngol ɗin ɗi luutondira, ɗi duñindira, haray ɗi ɗiɗi non ma ɗi tati non ma ɗi fof majji, hiɗi sella ka aya o firire ɗi, bal aya o ko firire ɗi fof e majji. Wa ghayra ma'rushatin, hino e ɗen leɗɗe kadi ɗe yowataake, ɗe townataake, daraniiɗe hoore muɗum, kono leɗɗe leemune ɗen e mango, e kala ko wayi to tawa non. Wan nakhla, o serkiti ɗo nooneeji e leɗɗe ɗen, tawa ɗi wonnooɓe, yani, ɓe Alqur'an tippi e hoore mum, ɓe, yani, fewndinooɓe ndin ñande, ɗee ɗoo ko leɗɗe ɗe ɓe hittinnoo fii muɗum, himmunooɗe e maɓɓe, sabu hiɓe nguuroraynooɗe ko tiiɗi. O wi, "Wan nakhla", tamarooje ɗen kañum kadi kanko woni ko tagi ɗum. "Wa zar'a", remuru ɗum kadi ko remoton kon fow, noone muɗum fow ko kanko woni ko woni e tagude ɗum, kanko woni ko fuɗinta ɗum. Ɗin nooneeji ɗon fow non, mukhtalifan ukuluhu, hino serti ñaamete muɗum. Kanko Allah o gooto. Leggal woodaangal fof, kanko Allah woni ko tagi ɗum, kanko woni ko fuɗini ɗum. Ɗee leɗɗe rimayɗe e noone ko ɗe rimata kon e sertude muɗum. Ka gite, ka mbele nduru, e kanko tun Allah woni ko tagi. Ɗum ɗo ko huunde hawniinde, subhanahu wa ta'ala. O wi ñaamete muɗum on hino serti. Wa zaytuna, zaytun on kañum kadi, zaytun ko olive. Zaytun ko olive. Nebban hino itte e muɗum wiyete ɗan huile d'olive, nebban tabiti e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko leggal waɗangal barki. Allah wi ngal leggal ɗo kañum kadi, war rummaana, e leggal rummaan ngal, rummaan ko ñaamete, e leggal rimowal ñaamete. Ko rimata kon no nanndita wa goyaabeere. Kono ɓanndu muɗum ɗum no yoori ɓuri goyaabeere. Min ko boɗeeje mum ɗen mi yi'i, guri ngin haray ko boɗe. Si feccaama, udditaama, ñaamete on nder ton, ko goɗɗo e tosokoy, no gasa fotay koy wa nendi kaaba, woni nder ton, boɗewoy. Ko ɗum wiyetee rummaan. Ɗum enen ka men gaa ko ɓey si addaama. No gasa hara leyɗe meɗen ɗen moƴƴataa si faɗi ñaameteeji ɗon, ko ɗum waɗi alaa gaa. Kono mo yehi ka supermarché, yi'ay. O wi'i zaytun on e rummaan on, ɗiɗo Allah serkitiri sabu tawde ko ɗi Arabu hittinno fii muɗum ko ñaameteeji tedduɗi e maɓɓe, ɗi ɓe yiɗuno moƴƴa, ɗi ɓe anndi kadi. O wi'i ɗi nooneeji ɗo, mutashabihan hino nanndi, wa ghayra mutashabih kono nanndaa. O no nanndi ɗo ma nannda, no waawi wonde ko hakkunde zaytun on e rummaan on. No waawi wonde ko hakkunde zaytun on e nooneeji muɗum, sabu zaytun on fof wonaa noone gooto. No waawi wonde ko rummaan on e noone muɗum, hara kañum kadi wonaa noone gooto. Almuhim, Allah wi'i, dinɗe muɗum ɗen ko riwata kon, hino nanndi kono nanndaa. A yi'ay no nanndi ka gite, kono zaytun no woodi ɓaleeje, no woodi haakooje. So a yi'ii no waali, a annday ɗum ɗo e ɗum ɗo ko gootum. Kono so a waɗɗike a ñaami, a taway no serti seeɗa. No wa leɗɗe tamaro ɗen. Tamaro ɗen ko rimata kon. Tamaroore e tamaroore fof no lewni. Kono so a ñaami nde ɗo, a ñaami nde ɗo, a taway mbele muɗum ngun hino serti. Ɗum Allah wi'i hino nanndi, kono nanndaa. No nanndi ka gite, no nanndi ka mbaadi, kono nanndaa ka mbele nduru. Nanndaa kadi ka nafoore wonande ɓanndu ndun, ɗum bee muɗum e nafa muɗum wonande ɓanndu neɗɗanke on. O jantii ɗii ɗoo, tawi alaa e noone ñaametee mo naataa ɗoo. Ka wi'unoo ɗoo, jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat, tawi fof naatii nder ɗon. Ko serkitaa ko hedditii kon, ko sabu himmugol muɗum ka yimɓe wonanooɓe yewteede ɗo fewndo nden ñande. O wi'i, kulu, ñaamee, min thamarihi, e dinɗe ko ko jantaa ɗoo, fow e muɗum. Ida athmara, si wonii ɗum rimii, ñaamee e muɗum. Wi'ugol mo ɗoo ñaamee, wonaa dagingol ko tawnoo dagaaki, wonaa newnugol ko tawnoo newnaaka, ko ruttugol sariya bonɗo wallinaaɗo. Ruttugol sariya bonɗo wallinaaɗo. Hay Arabu ɓen ɓe sar'iniino, o noone ñaametee ɗo no dagii, o noone ñaametee ɗa dagaaki. Ɗum ɗo ko Allah jeyi, ɗum ɗo ko sanamuuji ɗin jeyi. Wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harthi wal an'ami nasiban. Fa qalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina. O wi'i nokku, wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun la yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihim. Ɗum ɗo hino neemoraaɗi, e hino remuruuji, ɗum ɗo non no haɗaa. Ñaamataa e ɗiɗo si wonaa on ɓe men yiɗi yo ñaamu. Woɓɓe no daginanaa, woɓɓe no harminanaa. Ko ruttugol on sariya bonɗo ɓe walliri ɗon, ko ɗum aaya on woni ko faaboraa. Naa hari daganooki jooni non Allah no daginde, naa hari hino haɗaa no toŋaa, jooni non Allah no newnude hino tontude. La. O wi'i, wa aatu haqqahu, jonnon haqqe muɗum on, yawma hasadihi, ñande soñugol muɗum. Jonnon haqqe ko yowondiri kon e ñaameteeji ɗin, ñande soñugol muɗum. O haqqe ɗo, no luttondira ko honɗum woni o haqqe. Woɓɓe wi'i ko zakka on. Woɓɓe wi'i ko zakatul mafruda on. Kono karamokooɓe goo wuttingol konngol ɗon, ɓe wi'i zakka on ko Madina woni ko farla. Zakka on ko Madina woni ko farla. Cottewol ngol ko makkiyankewol, ittintinaaka e maggol hay e huunde e ko selli kon. Bal no ari e ahadisji arduɗi e turuɗi ɗuuɗuɗi, wondema ngol fof ko tippingol dufa gooto, yani nde wootere e nder jemma gooto ngol tippi e hoore Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ngol, kanngol e juttude maggol, ko nde wootere Jibril ari jonni ngol fof Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Idan cottewol ngol ko makkiyankewol, zakka on ko Madina woni ko farla ɓaawo fergo Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Idan ɓe wi waawataa wonde aaya on ko fii nden ñaawoore ton woni ko woni wowlude. Sabu ɗo naa ko aroyta wona e wowleede, ko ko ɓe yamiraa yo ɓe waɗu fewndo ɗon tigi woni ko aaya on jantaade. Idan ngol konngol ɗon, ngol woni sera ɗa woni goo. Konngol ɗiɗaɓol ngol e ko ɓe janti e haqqe on ɗo, ɓe wi ko sadakaaji ɗin, moƴƴagol e yimɓe ɓen, moƴƴagol e yimɓe ɓen, e jiyaaɓe Allah ɓen, e ɓattondiraaɓe ɓen ka enɗam, kawtal ngal, miskinaaɓe ɓen, hatonjinɓe e okkoreede ɓen. Ko ɗum woni ñaame, okkoron hatonjinɓe e okkoreede ɓen. Ko sadaka, ko mutlaqu sadaka, wonaa zakka on, ko sadakaaji ɗi ɓattorten Allah ɗin. Ɓe wi ko ɗum woni ko jantaa ɗo. Amma zakka on, zakka on ko Makka, ko Madina woni ko farla ka hitaande ɗiɗaɓere, kono juulirnoo e konngol karamokooɓe ka hitaande ɗiɗaɓere ɓaawo felgo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, zakka on woni ko farla. Konngol ko ari, woɓɓe wi o haqqee ɗo, kaɓal ngol konngol ɗiɗaɓol ɗo, si ngol ɗon ƴettaama, haray haqqee on ɗo na waɗɗii ɗo. Haray ko yamirgol e hoore rerɗingol. Ko yamirgol e hoore rerɗingol, wonaa yamirgol e hoore waɗɗingol. E konngol tataɓol ngol, woɓɓe wi haqqee wonaa ɗo ƴanteede ɗo, ko haqqee waɗɗinooɗo. Ko haqqee waɗɗinanooɗo e hoore jamaa on, ko adii zakka on kañum tigi farleede. Ko adii zakka on kañum tigi farleede. Ɓe wi aayatu zakat on no ari, naskhi on aaya ɗon towniti mo. Yani towniti ɗo, wa aatu haqqahu yawma hasadihi, rewi nden ñaawoore ɗon. E ngol konngol ɗon, juzu e aaya on waɗaaɗo naskh, e noone naskhul hukm ma'a baqa'i at-tilawa, towtugol ñaawoore nden. Kono acca ɗon ƴi'al ngal, ngal wona janngeteengal, rewire Allah subhanahu wa ta'ala. Ngol konngol ɗon kadi hino wooda. Kono ka sharia tabitaali e dalilji ɗin ka sunna, e dalilji hedditiiɗi ɗin wondema hari haqqee goo no farlinoo e jawdi ndin ado zakka on waɗɗineede. Idan, watti ɗum kadi wi'ugol wondema aaya on waɗaama naskh, ɗum juzu makko ɗo. No hatonjini e dalil jebbilanteeɗo, yani dalil tawoowo hin ko maa ɗum jaɓaama. Si wi'en naskh waɗi, ko ɗum karamokooɓe ɓe jaɓataa dara fii naskh woolee. Aranɓe ɓen ɓe wooleeno naskh, kono kamɓe ko takhsis, hertingol, feññingol, hara ko ɓe faandi ɓe nano naskh. Amma sakkitooɗo kamɓe kay ɗon ganndal ngal yaaji, mustalahaati ɗin waɗaama dabt, ɗum ɓe jonnaama innde muɗum, ɓe jaɓataa naskh woolee, sabu yowondiri e muɗum ɓolɗingol aaya Alqur'aan. Jooni non, aaya Alqur'aan woni tun, la yuhibbul musrifin, Surat Al-An'am hino ari. Allah wi, "Wala tubaddir tabdira, innal mubaddirina kanu ikhwana shayatin." O wi, "Wota fantin, ta bonnu jawdi ndin, bonnooɓe jawdi ɓen ko musiɓɓe seytaan." O wi nokku goo kadi, "Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama." Ka sifagol jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓen, o wi ɓen tawooɓe si ɓe nafqi, si ɓe dépensi, ɓe raɓɓinɗinotaako, ɓe ronka waɗude ko yonata kon, ɓe feƴƴintinta kadi keerol. Ɓe wi, Allah wi, kono ɓe wonay hakkunde ɗon, ɓe waɗa yeru ko haani kon, ko hatonjina kon, ɓe woɗɗitoo fantingol ngol, yawtugol keerol. Neɗɗanke so suttini hoore makko fantingol e ñaametee, woɓɓe no sikka fantingol e ñaametee ko ƴettugol mo hibba, ñaama seeɗa ni bugo, na ɗon fantingol e ñaametee, ɗum ko bonnugol ñaametee on non. Fantingol e ñaametee, ko kala ñaametee an ko maa heɓaa kala ñaametee. A ɓanna ɗo ñaameteeji tati, nayi, joyi, jeego, hara ko gokkun ni ñaamataa ɗum ɗo fof. Tawa ndin jawdi ndi waɗɗaa ɗon, a waawayno si ƴet soodde seeɗa e muɗum ñaama, ndiyan jawdi ƴettaa ndi waɗaa nde goɗɗum ko hara wonaali naadugol ɗon fof e ñaameteeji. Ko ɗin noon ɗi ɗon woni fantingol. Amma so woni kam ko wonaa ɗum mi hawkeede, wonaa ɗum hippeede, ɗum ɗon ko bonnere non. Ɗum ɗon ko bonnere non. E ɗum ɗon fof noon, fantingol ngol wo, bonnugol ngol wo, fof muɗum ko huunde nde Allah subhanahu wa ta'ala haɗi en nde o toŋani en, no juuli e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay maaki, "Kulu washrabu walbasu wa tasaddaqu min ghayri israfin wala bakhila." Ɓe maaki, "Ñaamee, yaron, ɓornoɗon," yani no hawriri, har na raɓɓindingol e hoore muɗum, waɗa hoore muɗum wasi Allah okkoraa ɗum neema. Ñaama, yara, ɓornoɗaa, haa yonane, ƴeew ko hatonjinɗaa kon, hara feƴƴintinaali keerol. Ɓe maaki, okkitiro kadi, kono hara wonaa e hoore fantingol, wonaa e hoore mawnintinogol, mantora ɗum e hoore tagoore Allah nden. Ɓe waɗi e hadis goo kadi, wondema Allah subhanahu wa ta'ala on no añani en piiji, no jeyaa e ɗin, no maaki, "Wa yakrahu lakum qila wa qala wa kathratu su'ali wa ida'atul mal." Allah no añi e telema mooɗon wi'aama, wi'aama, e ɗuɗɗingol lande, lande ɗe haaju, yani, alaa nafa e muɗum, kañum e yeebugol jawdi. Jawdi ko neema, Allah wi ko ɗum woni ko ngurdam meɗen ɗan ñiiɓirta. O wi, "Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama." Ɗen jawle ɗe Allah waɗi nguure e mooɗon, ɗe wuuriton, ɗe ñiiɓirton, ɗe darorton, o wi, "Woton bonnu, ton ƴettuɗe jonnon ɗayɓe ɓen yeebon ɗe." Idan, telen makka fantingol ñaamugol ngol e yarugol ngol, sikke alaa si tawii haɗoore nden hino naati ɗon. Lutti noon ka sadaka, yammi neɗɗo no haɗa okkitirgol, masalan, e jawdi muɗum ndi fof ka o haɗaaka. Ko selli ko e muɗum, soti waɗi, Allah jaɓanay o moƴƴane sabu fi Allah waɗi. Kono sariya o rerɗinaama muɗum. Ka nafqugol fof Allah wi ko mimma, yoga e kon ko arsikaɗo. Ƴette yoga e muɗum, okkitiro. Ko ɗum aayeeje ɗen ardi. Ka neɗɗanke on mo hulanaa taw okkitir ko wayi kon fof, a remi ɗo ngesa, a aawi ɗo leɗɗe, ɗen remi, a soñi. A ñaami hannde, janngo seeɗa e mo, a ƴetti ɗum a fof a okkitiri. A wonta hay huunde a jogaaki. Ɗa hulanaa wota niisu ko waɗannoɗaa. Ɗa hulanaa wota niisu ko waɗannoɗaa. Ɗa hulanaa kadi ta yiingo naatu e muɗum, ta yi'inagol e nayinagol naatu e muɗum. Ko ɗum neɗɗo on ko yo wonu wasat, ka Allah waɗi en ɗon, "Kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan", ko en neɗɗe hakkindiiɗe, afan, ko en mofte hakkindiiɗe, mofte moƴƴuɗe, mofte ɗe raɓɓindirotaako, mofte ɗe yawtataa keerol. Ko ni Allah waɗirani en diina meɗen kan, ka finde, ka dewe, ka jikkuuji, ka neediiji, ka denndaangal alhaaliiji meɗen, neɗɗanke on ko ɗon kadi o haani siforde. Allah wi, "Innahu", tabitino kanko Allah, "la yuhibbul musrifina", o yiɗaa fantinooɓe ɓen. Holli wondema fantingol ko huunde bonde, ko huunde añiniinde, ko huunde harmunde, ko huunde harmunde. Fantingol ngol tentini ka ñaamugol e yarugol, sabu a fantine tun naata e bonnere nde. Ka ƴettuɗaa woni ko haddunɗaa ko wo, a sakkitoray hakku ngu, ɗum hibba. Hay ɗum bonnere nden naati, ko ɗum Allah no añinde neɗɗo on bonnata jawdi ndin, o añire golle ɗon, si a waɗii ɗe, o añete sabu waɗugol ma ɗen golle ɗon. Idan kala faalaaɗo woɗɗitagol ngayngu hakkunde muɗum e Allah, no jeyaa e ko woɗɗitoto fantingol ngol ka jawdi. Wa minal an'ami, e neemoraaɗi ɗin kadi, e neemoraaɗi ɗin kadi, kanko Allah woni ko tagi ɗi. E ɗin neemoraaɗi, o waɗi e majji hamulatan rondotooɗi, wa farshan, e ɗi rondataako. Wa minal an'ami, o waɗi e neemoraaɗi ɗin kadi, ɓaawo o tagude ɗi, o senndindiri noone majji. O waɗi goɗɗi ɗin njani toowɗi marɗi doole. O waɗi goɗɗi ɗin tosooki joltuɗi ɗi tiiɗaa doole. Tawi tiiɗuɗi toowuɗi marɗi doole ɗin, kañum hino hunnana rondagol. Rondoto dolle, rondo jon dolle. Joltuɗi ɗin waawataa rondagol. Waɗangol en ɗum ɗo kadi e neemoraaɗi ɗin, ɗum kadi ko neema goo. Si tawno ɗi fof e majji ko toowunooɗi wano ngelooba toowiri, haya ɗum no metti fii koy, sabu ngelooba welaa gerdude wa dammol. Sabu ngelooba welaa gerdude wa dammol. Si tawno kadi ɗi fof ko joltunooɗi wa dammi, ɗi fof wayi wa non, haray no dolle men ɓurde ka hoore rondotooɗo ɗen koy. Haray no dolle men ɓurde ka hoore rondotooɗo ɗen. Kono Allah subhanahu wa ta'ala ka yurmeende makko, ka hikma makko, o senndindiri ɗi neemoraaɗi, o waɗi ɗi nooneeji sertuɗi. Goɗɗi ɗin ko gelooɗi, no tiiɗi, no dolni, no toowi darnde, no ronditoo sonja moƴƴa noona, ko juuti hara yaraali, ñaamaali, no wuura ka désert, ka nokkeeli wulɗi. O waɗi goɗɗi ɗin na'i, o waɗi goɗɗi ɗin dammi, tawata ka bee e noone muɗum, ka wondugol e muɗum, e ka naftorgol, e nafoore ko woni e muɗum. Kala ko ɓe wi'i hamulatan, rondotooɗi ɗin, ko gelooɗi ɗin, e leyɗe rondinay ɗin na'i, leyɗe goo, ɓe golliray na'i ɗin ɓuri enen gaa ko gollirten ɗi. Leyɗe goo, ɓe golliray na'i ɗin ɓuri enen ka meɗen ɗoo ko gollirten ɗi. Enen anndaa rondingol na'i. Enen hay remigol na'i ɗi woɓɓe anndaa ɗum, ko nokkeeli seeɗaaji tun gollitirta ɗum. Idan, amma farshan, ɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓe koye farshan ko ɗi rondata ko ɗi. Axe oɗa o. Wano na'i ɗin ka tawa ɓen anndaa rondingol na'i ɗin, e ma waɗɗagol ɗi, kañum e dammi ɗin, be'i muɗum e baali muɗum. Woɓɓe wi'i farshan, tosooki gelooɗi ɗin hino naati ɗon, ko atiiɗi fewndaade rondagol. Tosooki gelooɗi ɗin no naati ɗon, ko atiiɗi fewndaade rondagol, watti ɗon ɗon ɗiɗi jantuɗen ɗa. Woɓɓe wi'i farshan, ko ɗi wallinton, saanga nde hiɗon hirsa ɗum, maa ɗum nde hiɗon hutta ɗum, si woni boraama no ngelooba maa, si ma boraama ɓe kañum haray no darii, kono si woni boraama, woni sa yanay, ɓay haray maayay woni, si yanii haray hannde kadi waalike fii e hutteede. Ɗum Allah wi'i, "Fa idaa wajabat junubuhaa", si woni becce muɗum ɗen waalike ka leydi, "fa kulu minhaa", ñaame, "wa at'imul qaani'a wal mu'tar". Ɗum ko ka boragol, ka hajju, no aayeeje ɗe hajju, suratul hajj. Woɓɓe wi'i farshan, hiɗo, Allah wi'i, Allah ko janti e muɗum, ɓe wi'i ko hiɗon heɓa gollitira e neemoraaɗi ɗin ndaɗɗudiiji guri majji on, on annduɓen ka fulawaaji, e guri dammi on, sa naati ka juulirɗe ton, a tawi ko weƴƴitiiɗo, ko tawi to sukkude waɗira ɗo ni, a tawi ko ɗin woni ko waɗa ton, e kañum kadi. Watti noon guri ɗin leyɗe ɗo ɗe développé ɗe gollitireeɗi, ko yeɗɗi duncitora guri muɗum ɗin, e duncu tiiɗuɗo. E ɗiɗo konnguɗi fof no janta ka Allah wi ɗo o farshan. Ɗi fof majji ɗiɗi selli e nder konngol ngol, sabu konngol ngol no waawi ɗi ronditaade ɗi fof, hara hay huunde duñaali ɗuma, luutondiraali, wona jantorɗe en noon naane, Si woni konnguɗi ɗi ɗuuɗi e aaya o, tawi ɗi duñindira, ɗi luutondira, haray ɗi fof majji ɗi naati e nder aaya o. Ɗo kadi ko ruttugol ɓe ka ɓe harmini ɗon neemoraaɓe. Aaya arano ko ruttugol ɓe ka ɓe harmini ɗon dimɗe ɗen e remuruuji ɗin. O aaya ɗo ko ruttugol ɓe ka ɓe harmini ɗon nooneeji goo e neemoraaɓe. Allah wi neemoraaɓe fof kanko woni ko tagi. O waɗi e majji rondotooɗi, o waɗi e majji ɗi rondataako. O wi, "Kulu, ñaame, mimma razaqakumullahu, e kon ko Allah on arsiki on." O ñaame ɗo no wayi wa o ñaame mo jantiɗen ɗa. Wonaa dagingol ko harmunoo, yani ka sariya Allah. Ko ruttugol sariya maɓɓe bonɗo mo ɓe sarɗini on. "Wala tattabi'u, wota on jokku, khutuwati shaytan, pewjooje seytaan ɗen, ɗate seytaan ɗen, wota on jokku ɗe dey ko satti wo. Innahu, sabu tabitiino mo kanko, lakum, wonande on, aduwwun, ko gaño mooɗon, ko o gaño, mubinun, feññinɗo ngayngu." Kanko seytaan, Allah wi tabitii wonde makko o gaño, feññinɗo ngayngu. Wano o wi'irno nokku goo, "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa." Seytaane o tabitii wonande on ko o gaño, onon kadi jogitee mo gaño. O wi'i nokku goo, "Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduwwun." On jogitoto seytaan e ɓeynguure muuɗum nden, musidal muuɗum ngal, yiɓɓe, accon mi ɗon min Allah. E hoore seytaan e ɓeynguure muuɗum nden ko ayɓe wonande on. On waɗay ɗum, jo hakkil fof ko wiyata ko o e Allah mi waɗata ɗum, ko o woni giɗo amen on. Idan Allah no laaɓani en posonde ko seytaane o, wonaa mo haanuɗen weldude e muuɗum, wonaa mo haanuɗen e giɗagol, ko en ƴettu mo gaño ɓaleejo, woɗeteeɗo, renteteeɗo e muuɗum, dogeteeɗo, pottiteteeɗo, yeddeteeɗo, lunndeteeɗo. Ƴetten Allah subhanahu wa ta'ala e Nulaaɗo muuɗum on, giɗo ɓatteteeɗo, ɗofteteeɗo, nananteeɗo, jaɓanteeɗo, wikkirteeɗo ɓaawo yamiroore muuɗum. E ɗin neemoraaji, o wi'i thamaniyata azwaj, o waɗi ɗi e nooneeji jeetati, neemoraaɗi ɗin. O waɗi ɗi nooneeji jeetati. Min ad-da'ni, ka baali, isnayni, noone ɗiɗi, gorum e deyum. Wa min al-ma'zi, ka be'i kañum kadi, isnayni, o waɗi ɗi noone ɗiɗi, gorum e deyum, woni nooneeji nayi. O wi, "Qul adhakarayni," wi'u ɓe, ene, ko gori ɗin ɗiɗi, ko gori ɗin ɗiɗi harrama, woni ko kanko Allah o harmini. Amil unthayayni, kaa ko deyi ɗin ɗiɗi. Amma shtamalat alayhi, kaa koko wondi kon e muɗum, ko mofti kon arhamul unthayayni, rengaaji deyi ɗin ɗiɗi. Honɗum e muɗum Allah harmini? On anndi ɓe wi'ino ɓaawo ka Allah jammori non, "Hadhihi an'amun wa harthun hijrun." Ɓe wi'i hino neemoraaɗi e remuruuji no haɗaa. "La yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihim." Ñaamataa ɗum so wonaa on mo men yiɗi, on mo men daginani, ka wi'e maɓɓe. "Wa an'amun hurrimat zuhuruha." Neemoraaɗi ɓabbe majji on no harminaa, ɗi waɗɗataake. "Wa an'amun la yadhkuruna smallahi alayha." Neemoraaɗi kadi goo, ɗi ɓe jantataako innde Allah e muɗum, innde Allah e muɗum nde hiɓe hirsa ɗum. Ɗum ɗon fof ko fefinagol e hoore Allah. Allah janti kadi e maɓɓe, "Wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina." Ɓe wi ko woni e ɗin, e deedi rengaaji ɗi neemoraaɗi ɗo, goɗɗi e majji toon façon ji goo ɓe toɗɗi. Ɓe wi ko woni e renga ɗi kon, ɗum ɗon no hertani worɓe amen ɓen, worɓe ɓen no dagani ɗum. Amma rewɓe ɓen daganaaki ɓe. "Wa in yakun maytatan," si woni noon ɗum maayi jiibi, "fa hum fihi shuraka." Hara ɓe fof no dagani ɓe. E hara e ñaawoore, e hara e sariya. So a nani haala kan, a inna a waawataa wiide ko wonaa feetuɗo woni kaala. Hay huunde alaa ko yuɓɓi, hakkille waawataa jaɓude ɗum. Ɗum ɗon noon ƴette bakke e sariya Allah, bakke e Allah. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala woni e ruttude ɗum, o woɗɗintina en e muɗum, kamɓe taw fewndinooɓe ɓen, ko fii yo ittuɓe e muɗum, e enen wonɓe arde ɓaawo ɓen, fii yo woɗɗintin en e sincugol sifa ɗin sariyaaji. O wi'i o waɗi neemoraaɗi ɗin nooneeji jeetati. Ka baali, gorum e deyum, noone ɗiɗi. Ka be'i, gorum e deyum, noone ɗiɗi. Onon yo harmin ɓe. Ko ko wi'ɗon no harmi ɗo, ko gori ɗin ɗiɗi Allah harmini, kaa ko deyi ɗin ɗiɗi, kaa ko woni kon ka rengaaji ɗi deyi? Honɗum e muɗum? Si ɓe wi'i ko gori ɗin ɗiɗi, awa haray yo ɓe harmin gori ɗin fow. Si ɓe wi'i ko deyi ɗin, yo ɓe harmin deyi ɗin fow. Si ɓe wi'i ko woni kon ka renga, ka nder reedu deyi ɗin, Haray beyi e baali en fof ɓe waɗondiri e muɗum. Ɓay woni gon woni deñu fof ko nder ɗo yalta. Tawi suɓagol ɗo, alaa no ɓe waawa jaaborde, alaa no ɓe waawa suɓorde. O wi'i, "Nabbi'uni bi ilmin", humpitiree lan ganndal. Nulaaɗo sallam woni ko tindinaa yo wowlan ɓe ɗum. "Nabbi'uni", humpitiree lan ko honɗum ɓe lanndaa kon, jaraa yo fillite. Ka tawi ɗon ɓe heɓaali ganndal ngal ɓe adda, tawi feeñi ko e fenaande ɓe woni. Fenaande nden kadi ko fenugol baka e Allah. Tawi noon ɗum ko golle hulɓiniiɗe, golle mawɗe, tooñe ɓaleeje, yeddugol Allah ko tiiɗi. Allah subhanahu wa ta'ala o addi kamba e hoore ɗum. O wi'i, awa ɓay tun on heɓaali ganndal ko addon ƴuurugal ka Allah, wondema Allah no harmini o noone ɗo, acci ɗon o noone ɗa. O wi'i, annde on fenii, on bakii e Allah. Faman adlamu, alaa on fotuɗo tooñe, mimman iftara, haa hewti on fefiniiɗo, ala Allahi, e hoore Allah, kadiban, fenaande, liyudilla annasa, fii yo o majjin yimɓe ɓen, bi gayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Naam. En diwi. Tayyib. Am kuntum shuhadaa, kaa on laatike ko on seediiɓe, id wassaakumullahu bi haadaa, fewndo Allah o wasiyii on ɗum ɗoo, wondema o harminii o noone ɗoo, o harmi, o acci ɗon o noone ɗaa. Ko annabaajo addani on, kaa ko e deftere jeyaande e defte Allah ittuɗon, kaa Allah wahyii e mooɗon. Honɗum e mum? Tawi ɗii ɗoo tati ɗon alaa hay e huunde ko ɓeyda ko ɗum ɗoo. Lutti tun, ko nii men tawri mawɓe, inna wajadna abaana ala ummatin, ala ummatin, wa inna ala atharihim muhtadun. Bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Ko nii, ko dalil on fof nii. Menen ko men jokkata ko men tawi kon baabiraaɓe amen ɓen. Ko e hoore ɗum ɗoo men tawi ɓe, menen meɗen e hoore ɗum. Ko dalil on fof nii. Tawi noon ɗum wonaa dalil ka diina. Ko taw dalil goo taw no ɓaawo ɗum ɗon. Ko ɗum ɗoo tabiti sunna, ko ɗum ɗoo tabiti ka deftere Allah. Watta ɗon noon men tawi mawɓe e ɗum. Tawɗaa ɓe mum, a tawaa ɓe mum, ko a jokku ɗum. Si hawri ko ɗum tawɗaa ɓe, alhamdulillah, moƴƴere e hoore moƴƴere. Si hawri a tawaa ɓe, jokkaa ko sari Allah waddi ko. Jooni noon ɓee ɗoo, tawi ɓe alaa deftere ka ɓe itti ɗum, ɓe alaa annabaajo yeetiiɗo ɓe ɗum, ɓe alaa sariya hay nokku ka ɓe itti ɗum e sariya Allah, Allah wahyinaali ɗum e maɓɓe. Tawi alaa no ɓe jaabora ɗii ɗoo fof ko ɓe lanndaa ɗoo. Lutti honɗum? Ko fenaande bakkaade Allah. Allah kambani ɓe ɗon e hoore nden fenaande. O wi'i, "Faman adlamu", alaa on fotuɗo tooñe, alaa on tooñuɗo haa hewti, mimman iftara, on fefindiiɗo, ala Allahi, e Allah, kadiban, fenaande, liyudilla annasa, fii yo o majjin yimɓe ɓen, bi gayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Sincanii tun laawol, wi'a, "Ɗum ɗoo, ɗee golle ɗoo, Allah no yiɗi ɗee ɗoo. Allah no rewiree ɗum ɗoo. Allah no dagini ɗum ɗoo. Allah no harmini ɗum ɗoo." Fii tun yaa gooɗu jamaa on e maa, heɓaa mojobere ko kurkaa, ko yanngano maa, ko ƴetta jawdi muuɗum jonne. Fenaa bakaa e Allah, yeeyaa diina maaɗa kan, yeeyaa ka coggerel aduna. Allah wi'i, alaa tooñuɗo tooñe mawɗe haa hewti tooñe maaɗa ɗen. Sabu an a waɗii hoore maa ko a yeruujo Allah. Dagingol e harmingol ko golle Allah non, musiɓɓe tedduɓe, ko Allah jeyi ɗum. Ala lahul khalqu wal amr. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ñaawoore nden ko Allah jeyi. Yamiroore nden fiyaake fof ko kanko jeyi. Mo waɗi hoore mum daginoowo harmina, hara o waɗi hoore makko yeruujo Allah. Wal iyadu billah. Ko ɗum Allah wi'i, alaa on fotuɗo tooñe haa hewti ma an. Ba fewndo fefindi baki e Allah, fiya majji yimɓe ɓen e hoore ko aldaa e ganndal. Honɗum waɗi alaa fotuɗo ma tooñe? Sabu a heɓay bakkaatu golle maa ɗen, bakkaatu fenaande maa nden. Kala jokkuɗo ngol laawol ɗon, bakkaatu makko on si no foti o, a heɓay wa makko, hara o ɗuytanaaka. Si ɓe wonii ɓe 100, ɓe 1000, ɓe miliyonji, ɓe fow a heɓay bakkaatuuji maɓɓe ɗi ɓe fow, hara e gooto maɓɓe ɗuytanaaka. Anndi an a ɓuri ɓe fow. Jooni wi'en won ɓe heɓi 10, ko ɓe 100. An tun a heɓay jelu, a heɓay 10 ma on haa gayna, heɓa 10 jonndiraaɓe 100 ɗon ko 1000, a heɓi 1010. Kamɓe gooto ka 10. Misal tun waɗe. Ko ɗum waɗi, si a maraama fotuɗaa tooñe mawɗe. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Tabitiino Allah o fewnataa ɓen yimɓe tooñuɓe. Yimɓe sikkitorɓe tooñe ɓen, Allah o tooñataa ɓe. Ɗee aayeeje wowɗe nii, afwan, Allah o fewnataa ɓe. Ɗee aayeeje wowɗe nii, o fewnataa tooñuɓe ɓen, o fewnataa faasiqi ɓen, o fewnata heeferaaɓe sifa ɗen aayeeje. Ko imma ko ɓen ɓe Allah subhanahu wa ta'ala on anndi ka ganndal muɗum wonde makko e ɗen tooñe ɓe maayata. Imma ko ɓen woni ko faala, aaya on wona ammun urida bil khas. Himo huuɓiti ka konngol, kono ka faandunde makko ko fedde toɗɗaande ka Allah, anndaande ka Allah, woni ko aaya on faandi. Allah wi, wi'u, min mi tawaali e ko wahyinaa kon e an, muharraman, harminaa ɗum, ala ta'imin, e hoore ñaamoowo, yat'amuhu, e ko himo ñaama ɗum, illa an yakuna maytatan, si wonaa nde on ñaametee, wonaa ɗo ñaameede ɗon laatotoo ko jiibe. Woni goo. Aw daman maayi. Ko ɗon ko serti ɗon. Idan ko imma hari on noone ɗon harminaaka, ɗum ɗon non ɓeyditaake Suratul Maida, Suratul Maida ko Madina on ko tippi. Ɗum ɗon ɓeyditaa on say, ma hara o, ɗum ɗon fof no naati ke wi'a ɗo almayta, sabu kala ko tawi hirsaaka, wonaa fellaa ɗum, nanngiraa ɗum waaño, wonaa ko hirsaa, haray ko si woni maayi, ko e noone mayta on ko jeyaa. Ɗum ɗon no anndaa no harmi. Ɗum ɗon no anndaa no harmi. Kono nde tawnoo ɓee ɗoo ko ɓe ɓeydi ka harmingol ko e neemoraaɗi, Allah subhanahu wa ta'ala o ari rutti e nder ndee yewtere ɗon, o deƴƴi ɗoo fii ko hedditi. Ala kulli haal, ko ko jantaa ɗoo hino harmi, ko ko jantaa ka Maa'ida ɓeyditaa ɗon hino harmi. O tabiti ɗum ka sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kañum kadi wonde o harmini hino harmi, no jeyaa e muɗum, babbi ne'aaɗi ɗin. Ɗin kañum kadi e saa'i har no daginanoo, kono sakkitte ngurndan maɓɓe, kamɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe harmino ɗi. Ɗiɗo e ɗiɗo fof hino naati e ko harmi kon. Allah wi, yetto ɓe, min mi anndaa ko harmi e nder ko wahyinaa e an kon, hara wonaa ɗi jantaaɗi ɗoo. O wi e hoore non ɗum kadi ɗi jantaaɗi ɗoo, faman idturra, kala wo o ɓittorɗo, ghayra baghin, hara wonaa o bewɗo, kala wo o ɓittorɗo heege, lorlorɗo fii heɓugol ko ñaama, o heɓaali si wonaa gootun e ɗi jantaaɗi ɗoo. Hara ko defi mo ñaamugol ɗum, wonaa sabu bewre. Accugol ɗon ko dagii kon, ƴetta ko harmi kon. E hino teewu nagge, e hino teewu kose, wi, "Aa, min ko ɗum ɗoo ɓuri ñaamde, ko ɗum ɗoo welatammi." Ɗum ko bewre. Accugol ɗon ko hirsaa kon, ɗum ɗoo ko nii maayiri to, "Aa, min ko ɗum ɗoo welatammi." Ɗum ko bewre. Accugol ɗon ko hirsiraa kon innde Allah, ƴetta ko hirsiraa innde goɗɗum ngoo, wi'a kañum ko ɗum ɗoo faalaa ñaamude, ɗum ɗoo fof ko e baghi, tughyan, bewugol yawta keerol woni ko jeyaa. Allah wi, hara wonaa o bewɗo. Woɓɓe firi bewre nden ɗoo, hara wonaa o yaltuɗo, o nannguɗo laawol yeddugol Allah. Yani na, masalan, kuperɓe rutɓe ɓen ka buruure, ɓen ko yeddugol Allah woni. Ɓen ko bugat, ɓe bewre, yawtugol keerol ɓe woni. Ɓen si ɓittori heege ka buruure ton, ɓe sakkike haa ko ɓe ataka otooje, ɓe heɓaali ma, ɓe waawaali, ɓe weelaama, ɓe ari ɓe tawi ka nagge maayi jiibi, ñaamugol ngel ɗon daganaaki ɓe, sabu kamɓe ko e baghi ɓe woni. Ma hara ko wonɗo e yahude, e ko nantata e muɗum yeddugol Allah. Wonɗo yaade haɓoygol yimɓe fii jaahiliya yaagal, hannaa hare l'islam. Ɗum ɗo fof no nder ton. Wonɗo yaade memminoygol problème, ɗum ɗo fof no nder ton. Wonɗo yaade gimi e gami. Yehi haa weelaama ko yaata no woɗɗi, o tawi jiibe ka waali, ƴettugol ɗum ñaama daganaaki mo sabu ko e baghi o woni. Ɗum ɗo fof no naati ka Allah wi ɗo, ghayra baghin wala aadin, hara kadi wonaa o jaggutuɗo, jaggitere nden ɗo kañum kadi. Ino wona wonwone ko jantiɗen ɗo, no wona kadi ñaamugol haa haara. Sooti ɓittori heege, heɓaali soodaaɗo jiibi kon, nde wonata ñaamugol ko nokku yeru ko dandira wonki, na ñaamugol haa haara, haa ɗaɓɓata o ka waalo ɗaano. Ɗo si ñaamugol ko dandira wonki kin, si ko yaretee, ko yeru yeru ko dandira wonki kin, haa o ndaara no heɓira ko dagi kon. Allah wi, hara wonaa ko noone ɗo ɗiɗo sifori, bewre e yawtugol keerol, o ɓittori sabu ɗiɗo, hara wonaa sabu ɗiɗo, hara o heɓi loro, o hatonjini e ñaametee, o heɓaali so wonaa ko jiibi kon, o ñaami ɗum. Fa inna rabbaka, hay tabitino Joomi maaɗa, ghafuurun, ko yaafotooɗo, rahiimun, ko yurminoowo. Allah ko o jom yurmeende yaajunde, ko yurminoowo kadi jiyaaɓe makko ɓen, ko o jom yaafuyee tiiɗuɗo, ko o yaafotooɗo jiyaaɓe makko ɓen. Ko wiyetee ɓittere ko, ɗum alaa e diina meɗen kan. Allah subhanahu wa ta'ala on o wi, "Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj." O waɗaali e moɗon ka diina hay e huunde e ɓittere, hay e huunde, hay e bannge gootel. Wonaa ka dewe, wonaa ka finnde, wonaa ka gollodal, wonaa ka enɗam, wonaa ka jikkuuji, wonaa ka leydiiji. Islam o ko fow e makko, ko o newiiɗo, ko o welɗo fii. Sattay tun, newee nde waɗa o. Ɓittere haray yaajeende heɓaande ka sariya Allah. Imma ko tawnoo hiɗa toŋana, toŋtaniɗaa sabu ɓittere nden, maa ɗum itteɗaa e on sariya ɗo, naɓeɗaa e sariya goo. Si ndiyan heɓaaki, Allah wi'a ko yaa taamu. Na beetum, beetum, beetum ndiyan ɗan heɓa. Si heɓaaki, ko yaa taamu salligoɗaa. Si ndiyan ɗan ɗo woni gaɗa ɗa, kulle ɗo ka ndiyan ton, ñaama e goɗɗo, na yaa yaw, ko yaa taamu juula. Ayi, satti tun no en heɓike. Si ndiyan ɗan no woodi kono a watta ɗan yewtude ko kuloor a wara ko ƴawgiraɗe, taamu juula. Si ɗan woodi kono ɗan ɓunni, alaa ko unnira ɗan, a ɗuɗa cellal. Na ya a memi ko ɓunni ko a soñjoto tampinte, herto ndiyan, taamu juula. Ɗum ɗo ko noon e dewe ɗe. Sa welaama ka buuru, a heɓa ko ñaama, tawi ko jibi, ñaamu yeru, ko danda wonki maɗa kin, ƴetta kadi yo wala. Tan ka heɓaali ñaamu ɗum noon seeɗa, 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 haa tuma heɓoyɗa o, sa heɓi liɓa to ɗum wona, toon Allah yaafo. Fa inna rabbaka ghafurun rahim. Idan ɓittere hay e huunde alaa e diina meɗen kan. No ɗum makko salli qa'iman, sallallahu alaihi wasallam. Hoorugol ngol, si ɗa e seteyaagal, tawi tampinte wallin ɗon korka, tuma ngayna seteyaagal o a hoore. Si ɗa nawni wallin korka, tuma ndikkuɗa o a hoore. Ɗum ɗo fof ko mise tuma ɗe kadi. Diina ka fof makka ko ni ka wayi. Ɗum kam ko ɓe koye kullama daqa tasa. Ɓittay tun yaade nde ko. Imma daginangol ma newnane ko harmanɗo ma, tontane ko toŋananoɗa, ma ɗum ittugol ma e sariya, adda ma e sariya goo, hara ɗi fof majji ko ɗi e sarɗinaaɗi daginaaɗi. Idan neɗɗo kewo no haani yettugol Allah e hoore o sariya newiɗo ɗo. Yettira Allah wakkilagol jannga o, faama o, yettira Allah wakkilagol rewira mo Allah subhanahu wa taala, embere feere maɗa ɗo fof. Allah wi, "Fattaqullaha mastata'tum." Hule Allah yeru feere moɗon nden hara o raɓɓiɗinaaki. O wi, "Wa alal ladina hadu." O aya ɗo ko wonɗo jantaade ko harmina e hoore Yahuud tun. Ko Yahuud tun harminano. Ɓay ko Yahuud tun harminanano. Fii on ɗum, ɗum ɗo fof ko hollugol taho Quraysh e jokkunooɓe ɓe hawtunoo sariya o e harmingol ko Allah dagini kon. Hollugol ɓe wondema awa ka Yahuud ɗo ɓe ɓe hoɗidi ɓen, ɓe ɓe kawtiri ɓen, ko harminano e maɓɓe kon, wonaa ko bonɗon e harminde ɗo, wonaa ka diina Yahuudiya ittuɗo. Ɗum ɗo taw ko ruttirgol ɓe ɗon kadi. No jeyaa e muɗum faanunde o aya, ruttugol Yahuud e fenaande maɓɓe. Yahuud wi'uno, menen hay huunde men harminanaaka. Menen ko men sha'bullahi al-mukhtar. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Menen woni ɓiɓɓe Allah ɓen, yiɗɓe makko, yiɗaaɓe makko ɓen, ɓannitaaɓe ɓen ka makko. Ko ɗum ɓe mantorayno, ɗum ɓe lollinno hakkunde e